ñalawma hande o wiyete ko ñalawma fête des pères, Daddy's Day, Padre Dia. eyyi espagnol haali ɗuma, anglais haali ɗuma, français haali ɗum ga ko académie haalde ko tubakoɓe jeeyi ko diine maɓɓe, diine giwɗe e diine. eyyi ndeɓe lombino kefiragal ngal ene wonanno ndeɓe naati christianisme hono lawol ennebi isa diine ennebi isa o ɓe gartir ɗum wonte annama fête des pères ɓe mbiya ɓe teddina babiraɓe. enen en ngala ñalawma mo teddinirɗen jinnaɓe meɗen sowona ñalawma oɗon goto bammen tedduɗo o sownano kañum en dañtane yettode en garata e aduna ala ko jiɗanɗen ɗum sowona nde ñalawma goto. bandiraɓe gartiren haqqillaji meɗen ken fulɓe ken ɓiɓɓe fulɓe, ken julɓe ken ɓiɓɓe julɓe. wonko waɗata ko wonko jarani mawninde kono hankkadi noon boni enen mbaɗi koye meɗen ɗen jeehi duɗe mabɓe janggoyɗen no binduno deftere inte anninde nde. inte anninde France wi ɗum l'aventure ambiguë windi ɗum ko Cheikh Hamidou Kane. wonɗo wiyata kanko ceerno jalluɓe ɗo namnoto directeur école o omo namno ɗum onon mawɓe école holko jangguinton to duuɗe mon to ha sukaɓe ɓe goppa pooye amen lewlewtoje amen ɗe duuɗe amen lewlewtoje ɗe. directeur école o jaabimo haydara min jangguinani ma sowona min jangguintama ko rendine l'école e l'école ha mbawen habde kuuɓeje moƴƴe. ceerno wimo maade gueɗe aduna de ina moƴƴi saabu koye gueɗe aduna. kono bandiraɓe beele en miijima koye meɗen laakara min wona toon paami ko pulagu beele en miijima pulagu men holto pulagu men ngu heeɓi hen ɗum ɗon e nder ɗum. beele pullo ko noon heewi waade e teddinde jinnaɗo muɗum ñalawma goto so mawni dañi duuɓi 17 yalta galle ƴeewoyaɗo woni so jinnaɗo o nayi nangoyaɗo moftiya ɗum e galle wiye galle poftirɗo ha maayo toon saari sa fof ara weddo ɗum hen saji ni arata yiide ɗum. bandiraɓe ƴewtoɗen jaɓɓal meɗen ngal mbaɗaten ngal mi wiyen en jarata yesso so tawi en duttotaki e ɗaɗi meɗen e pine meɗen e jalluɗi meɗen e calɗi meɗen hanki. nden noon so tawi ko ɗum ɗo woni ko mawninten en mawnani taw sa mawnini ko janano miijoɗe tan hawde nde ne raɓɓiɗi dammol nde huma e nder galle janano ñande fof jaaha gubboya ngara an dokka dammol ngol so ngol mawni ngol nafata ko an walla ngol nafata ko joom galle o. jara boom ɗum ko gaynaka payene ndema jehen ƴeewen so tawi a tawi leɗɗe tutateɗe ɓesnoje ene ndema e nder galle ngara an hoorema aɗa wiyeteno kadi ilna ɗen leɗɗe haɗa ɓesna haɗa jibina ɗe nafata ko jeyɗo ɗum o walla ɗe nafata ko an. ƴeewen pine meɗen enenne sen jaggi ɗum nafata ko koye meɗen walla nafata ko woɗɗe. pine goɗɗe ɗe nafaten ɗe holko nafata en haydara sowona majjinde en woɗɗitinde en ko jeyɗen ko. fulɓe jertoɗe koye meɗen yonta karalleje kesse yonti aha naten hen kono nadden hen pinal meɗen nadiren hen ganni meɗen natiren hen ko jeyɗen ko. e on saaha pirtan e on saaha ɓamtoɗen jaren yeeso datten hoto gonen rewoɓe caggal walla ɗoweteɓe enen mbaɗen feere ketten yeeso nde gonen ɗowde gam ɗowde noon alay saago garditoɗen gam arditade noon ƴeweten koko jeyɗen kulliren tabitinen guuren gurdinen gurten ko ni woni ɓamtare leñol. kono mawninde fête des pères, fête des mères, Saint-Valentin, Christmas, Pâques, Mayen Pâques